Nyalande nogas Yesu nyammani ujunnaji 5 neɗɗo. Yesu e almuɓe mum pokkiti payi Betsayda. Yimɓe ɓe jiiɗum ndewi e makko. Nden ñawli Pierre woni e wiide, ceerno wi yimɓe ɓe yo njah yamirɓe yoɓe dutto nder guure seeraji he e ceeɗele he beele eɓe daña ñamde e jippude. On nokku ine yewi no feewi. dokkeɓe ko ɓe ñaami onon e koye mon. Min jogii ɗo tan ko mburuuji 5 e liɗɗi 2. barke woɗanima an jomiraɗo Allah lammiɗo windere jaltinowo mburu e nder leydi. ɗum ina hawni. Holko jogimi ko mbawmi rokkirde? Koye hol mbaadi kolliranmi ko jogimi ko yonani? Holko jiɗmi Yesu yenna e nder gurdamam?